محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أو نوجو كران فدي جول بنتي محمدا غوندان نيتي alhamdulillah rabbil alamin onon jeyaɗi arɓe kaɗo haala nenaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kanko e hoore makko o yahata to haaru hira en jabalur rahma o yeewoya toon o Daakaa toon o rewa allah leggueɗe en gandi ɗum eywa haali o o rabɓiɗe haala Sarif Alsan hakkude makko e Alhaji Mouhammad Saïd ko hunde tiinde no feewi nde wonno ko hunde alliyankore enen eɗen paami kala nde ceerno ina andanimo ɗum omo andani ɗum ceerno oɗon ƴeewa tan kanko goto arɗo ɗo kono hannde wuro ngo ena wuuri ena waɗa wasifa subaka e kikiiɓe ɗum taw alano ɗon taw alano e nokku he ha wonti gure goɗɗe ɓe ena ñemtina daalu gati ɗo ɗum ɗo noon ko gollodirgol makko e ceerno radiyallahu taala anu o min paamiri ɗum bo sarifaɓe woɓɓe no koɗi e nokkuji he wayani noon ɗum noon dekete ko gollodirgol makko ceerno ngol woni kanko noon o woni ko ceerno woni ceerno makko aduna e laata kono noon heewano yiyeede ɓaleejo o wona ceerno mum selli Sarifana selli ɗum ne kadi o memi e wullo mango sarifaɓe mbimo an ka Sarif aɗa wonana ɓeeɗo ɓaleɓe almuɗo o wiɓe o ganda allah ala leñol kanko oɗo ko o nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam e kadi kamɓe ɓe ganda nelaɗo allah wona ɓandu nelaɗo allah ko nelaɗo allah ala sifa toon leñol ala toon hay an hande sa darima e gonga tan a yamiri ko moƴƴi ya haaɗi ko boni tan a woni nelaɗo allah ɗo noon woni ko yimɓeɓe fof ganda kanko Sarif noon no wano ceerni noon hewɓe mbayani saabu kanko e hoore makko e 1960 o meeɗino yande e Puccu Sidil Haji Mouhammad Saïd e ƴeewoydemo toon to Daaru wiyete wuro ngo hakkude mum e Daaru hakkude mum e Madina Gouye hakkille 15 tan o wi ceerno somi andi nde janmi e Puccu fof a arat ande fof mi waɗat feere mi yana e Puccu beele ngara mi yiima o wi hannde mi ala nene mi ala baaba mi ala mo kondumi e ma ɗo noon hankkadi musidɗo makko arabe ɓe e safal ɓe fof dogimo kanko Sarif no goɗɗi mbiyam taw nden hay ataya weeɓani on sah kamɓe tan jiirotono ɗum kanko noon no felli welani ceerno hay ataya o woppi ha hoore makko ɓuuti sa yi noon joni daalu jogui hannde no waɗi hedde temedde tati walla nayyi galle kodde ujunnaje tati neɗɗo no toon ɗum ɗo fof hannde ina rewa allah ina woni e sunna nelaaɗo allah sallllahu alih wa sallam ina woni e laawol cheikhana ahmad tijani an ɗum ɗon ko barke ceerno o waɗi noon ɗum ne kadi kanko e hoore makko kanko Sarif ko kanko waɗiri noon sabu so mawnanino hoore makko ɗum ɗo dañatano ko kono nde o lesɗini hoore makko o woni e less ceerno tan allah wallimo ɗum ɗo o dañi ɗum ɗon ne kadi alhamdulillah kanko Sidil Haji Mouhammad Saïd radiallahu taala no wi kam ɗum ko ñaaguinomi allah yomi ummide e Sarif taw mbiɗo wuuri mi yiya ɗum mi waɗi ɗum mbiɗo wuuri mi yii ɗum o wi ɓiyam o Mouhammad Ali ñande natti ko samedi on samedi ari miñe o biyeteɗo Ahmadou Baro o natti mbimi yo adde ummide e makko ɗum waɗi allah jabinani ɓe duwaw e on saaha waɗani ɓe ɗo noɓe jiirno ni kamɓe koye maɓɓe ɗum waɗi kanko tigi ceerno o wi min de mi jibinani Sarif Alsan kono ko min woni kanko waɗi min ɗum waɗi Sarif Alsan wi ñande ɓe potti o wi Sidil Haji Mouhammad Saïd jinmami hayso allah waddiri hannde ɓe ruttima Mauritanie walla Mali no hedde Nioro so tawi dañi cukalel tan ko an innirtuma soko dewel an innirtuma soko gorel ko an innirtuma ɗum waɗi o wi min nde dañami min o Mouhammad Saïd Sidil Haji Mouhammad Saïd o wi inde nde ɗo ka hayso namdaka o mi innirama ɗum gila arani e aduna eyo bisimillah jarama joni en ɓennoɗe point goɗɗo o tan ɗum jinno gaddanano min seeɗa yewtere e o biyeteɗo ceerno
Abdoul Aziz wallahi anandima ganduɗo mo seeɗa ko adi hunde fof taw Ceerno Abdoul Aziz nde o yehi rawani taw mo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi Ceerno Abdoul nde o yahata ɗo nde yaara e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi kam kadi ko neɗɗo kawniɗo neɗɗo juusto reedu neɗɗo kadi mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin mo darani dental ngal hono no darorani ceerno ni kanko ko ni Allah wannomo gila ko cuɓere ko neɗɗo wuurɗo ɓerɗo coftuɗo jom miijo mango no feewi ɓendinanama qissa o meeɗino ittude galle Pikine o o dottiɗo Ceerno Abdoul Habib galle o woni ko tali ko ɓes wonno koye galleji seeɗa ɓe ganduɗa den ɓe jaltini toon Ceerno Abdoul Habib o wi kaake ma boowal ala galle alaji ma seydinata o itti galle o totti Ceerno Abdoul Habib on sanga noon téléphone ji ngala waɗi télégramme Tamba o wi Ceerno an sihilakema so en ganda galle ma Dakar o mi tottimo Cheikh Tidiane mi tottimo Ceerno Abdoul Habib Seydil Hadji Mouhammad Saïd jaabimo Abdoul a woni laabi ɗiɗi wimo a hebbinani en galleji tawde a waɗi ɗum ɗo a hebbinani en galleji ɗum noon Ceerno hannde ko wino ko en ceeɗima galle makko nani Gulum galle makko nani Tamba galle makko nani Sinthiou Malem Koussanar Koungheul Kaffrine Koupantoum Makka Yop Kaolack ha yetti Dakar ha yetti Thiès ha yetti Louga ha Saint-Louis onon mbiyata Ndar ɗum ɗo fof galleji makko hannde toon galleji makko no ha Ziguinchor a faami galleji keewani goɗɗi nana Congo goɗɗi nana Gabon goɗɗi nan to Amérique joni américain ɓe wonɓe ɗo joni anani woɗɗo yaani dekete en eɗen mbawi wiide continent ji men joyiɗi hay Australie omo jogui toon nokku Asie nde ko hono noon dekete en gandi ko Ceerno winoma hebbini galleji amen ko gonga ko ɗum woni Ceerno Abdoul Aziz ko neɗɗo ɗingal dental ngal o darani Daakaa o Ceerno meeɗino wiide ina dukra mo ɗum goɗɗo mawɗo goɗɗo e Ceerno amen mawɗo non ɗo wonno no wiyeteno Ceerno Ibrahima Diallo nane mi wima ko kanko sintoyno Daaru kanko dakodino yimɓeɓe Daaru joni o wi Ceerno ɗaccu Ceerno Abdoul Aziz kala ko jalboyi ɗo e Madina a tawat kanko omo nder omo jalbini ande ɗi lampaji jalboɗi ɗo fof wona ko Allah e kam Daakaa o wayni ko Allah e kam sunna o ɓeydeɗo dinede ko Allah e kam hay pantalon o yinno itte fes Madina woɓɓe hannde kala hen ko mbaɗata hen ko ɓe ñemtino e mo tan kanko tuddi ɗum toon kanko Ceerno Abdoul Aziz o waɗiri Daakaa o no waɗiri o waɗi goudron aji ɗiɗo a yaani poussiére o ustima ɗo wonode Daakaa fuɗɗoto tan yimɓe fof gona e ɗoƴƴude ha ndeɓe mayde hen kanko noon nde o waɗi ɗiɗo taliji joni o waɗi ɗiɗo pompier ji sapeur pompier aji iɗoɗi hono ndiyam ɗam haɗi ari machallah waɗi satoji ndiyam golle makko ɗe kam Ceerno Abdoul Aziz eɗen mbaɗi fayida eɗe keewi ina wayno minen hannde wona jokkitgol ala ko abbade e golle makko ɗe tan e miijo makko Ceerno Abdoul Aziz ko ni o woni ko neɗɗo moƴƴo sa andani mo noon a hulat e wonno ko noon ha siwade tawi neɗɗo andani ɗum haqiqa ade mbaɗa hulde yiyano waɗa ni kono noon tawno waɗata ni kadi ko noon saabu kanko kala ɗo satti ko ittirte ko satti o waɗat ko satti kala ko ittirte sees e haqillantagal e ƴoyre e rewde banggue goɗɗo o rewat noon ɗum minen amin gandiri mo jonima kadi alhamdulillahi minen ɗiɗo ko Allah waɗinomen min tusodiri no moƴƴi min jiidimo yumma e baaba o jogui mo jiidi yumma e baaba joguimi ko heddi ɗo eyi o Ceerno Abdoul ko ni woni ahaaji yaagol makko ngol noon betti min no feewi sabu ko taw o saaha min katojinimo no feewi ɗo wayi kono noon allahu tabaraka wa taala alhamdulillahi ɗaccirta e ni omo loɗɗen e ɓeɗo
hanki o kanko goto waɗatno ɗum hande ko kanko omo heewi ɗo waɗa won ɗum ne koɗa kanko tan goto hono no Sarif Alsan arduno e Ceerno ko goto ni hande Sarif Alsan ɓe wonɓe e Ceerno ɓe hande ne kewi tabarakallah wonno on wonde Sarif Alsan wi kañum en 62 tawi andi nde yani e puccu fof Ceerno arat ƴeewa ɗum waɗat ñande fof yana e puccu beele Ceerno ara en 72 62 72 ɗum no foti ɗummi min e Ceerno min jeehi ɗayno maɗo Ceerno Ahmad Taif neɗɗo mawɗo on saaha koye laana ka train Ceerno to tellortoɗo ina towi ɗum noon ɓittini ɓe no fewi leydi ɓundu fof ina hawri ɗon ɓe ina gadda matelaji ɓe ina gadda coggi mumen wiya Ceerno yo yaɓɓu ɗon Ceerno no ƴeggi sawrudu ina itta koye mbaɗa ɗon ko ɓura tello min mbiɗa daɗi caggal makko e nder laana he train Ceerno Ahmad Taif almuɗo mawɗo giɗo moƴƴo mawɗo ganduɗa Ceerno jaati tawi mako toon Kolda toon o wi Ceerno mi yiɗa gara gaye mi yiɗa gara gaye mi yiɗa gara gaye woto argaye on sanga noon min e Ceerno min keddoyi to galle Ceerno Ahmad Taif to min tan e makko e Ceerno e Aliou Baro kanko Ceerno mimi Ceerno min noon miɗo dañi ɗo jakiliɓe seeɗa min o de namdo to ɗum Ceerno o wi holɗum min an Sarif Alsan wi so andi nde yani e puccu ko aran ñande fof yanade puccu beele gara e oɗo noon wi wota artu mum te pourtant mbiɗa nani mbiɗa andi kamɓe ɗiɗo fof koɓe yiɓɓe ma no feewi joni ɗiɗo ɗi tanimo to dardanimo taw hayirani kodi beyodir o wi a oɗo jiggol mum rewni ɗum ko e Mouhammadou sallallahu alayhi wa sallam leliɗo Madinatu Munawwara o on noon tampiranema ɗum an noon mbawma giggol makko o rewni ɗum koye Ahmadou ko ganduɗa taganoma ko adinde aduna tagete on tampere memata ɗum ɗum waɗi oga wi o ar oto wi woto ar en dasa fami manam ewa sukal wetti kon ɓe o jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema Habibu Muhammada yew fuuta fof